lefol men sappabol tayre adande taro deftere gonnomi ko walata nde boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Sara Ndogu yo Allah yoɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadu yo jam e kisal ngone mum. E hello capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi deftere nde kanko gonnoɗo bees e konu gendire Mauritanie daɗɗo e kaso walata boy Alassane Haruna ene setto. Ñawoore o ñinde takkaɓe ɓe dallinorinoma laaɓal killowo kuɓtidinɗo jangtima hilloɓe amen ɓe killi heddi ko jonde ñawore nde yewta hen ngam tajje kuuge ñawore nde. Ko ɗum nde waɗi ñalde 3 décembre woni bawte hitande 1997 hedde waktu 9 subaka. Gaga takkaɓe ɓe wonɓe e lowlowi nokkere nde yantanma e hilloɓe ɓe dental kewngal tawi kañum en fof ko koninkoɓe tawtiɓe e nokkere nde. E nder jeese maɓɓe ene feeñi hen sohla hade kabaru kulɓiniɗo. Patgol tongol ñawore ngol lelata haalede juutiri yimɓe ɓe ha alaɗo hay. Fof arti wikenten e nder nde nokkure memlinde yimɓe ha diwti at e leddere idotonde ƴiwonde. ɗon tan hoorejo o e wallitoɓe mum naati nokkure nde. ɓaawo ɗum ɓe njooɗi nde hoorejo ñaawore nde e daande mum townde deeñde fuɗɗi tarde jencude ñaawore nde, yimɓe fof motti poofaali mumen. ɗon tan nokkure nde wayno maayde ni. caggal taro ngo joofata kongi puɗɗoriiɗi e
tugnade e fawade e horejo jonde nyawore nde jokkiri taro jencudi nyawore nde. O wi ine hollita nyawaɓe war hoore jopugol kisal dowla lieutenant Bah Seydi, lieutenant Sar Amadou, lieutenant Si Saydou, tugnade e kulal capanɗe 88 dabi kuuge ɓe pawama kuugal wargo. ɓaawo ɗum o rewni hen limtugol kuuge, bawnugol golle kaddi gurdam mumen fawama ɗum yimɓe 16. duuɓi 20 wondude e golle bawnade fawama ɗum yimɓe 9. duuɓi 10 kaso kadi ene joɓa 300 ujunere fawama ɗum yimɓe 5. duuɓi 5 kaso kadi ene joɓa 300 ujunere fawama ɗum yimɓe 5. duuɓi 10 kaso kadi ene joɓa 300 ujunere fawama ɗum yimɓe 2. duuɓi 10 kaso kadi ene joɓa 300 ujunere so batti fawama ɗum yimɓe 6. laɓɓinaɓe woppitaɓe yimɓe 7. joɗinomi ko hakkunde colonel an Amadou Babali bangam nyamo e lieutenant Sar Amadou bangam nano. nde hoorejo nyawore nde jofni taro mum jimi gondi ina ngolto e gite colonel an Amadou Babali. ɗi gondi ɗi neɗɗo poɗɗono makko ni ummori koto ɓuri woɗɗude e ɓernde. ko gondi mette, gondi musalla, gondi neɗɗo barmuɗo. kanko fof e laɓɓinede o andi ko ɗo o haadna hen. ɗo gurdam sukaɓe tato besuji haaɗi. ɗo ɗangal kulɓinigal
35 yaadiɓe makko ngal andaka no joofirta. Omo andi ɓaadi o laɓɓinama ma o heɓtu wellitare makko, kono tan hol mana nde wellitare wawi jogade tawi e on saha goto yaadiɓe makko tato mbasi wellitare mumen ha cay. Ɗon ɗo 35 woɗɓe jenanaka heɓtude nde e gurdam mumen. Sikki ala ko miijade ɗe geɗe kala kadi colonel An Amadou Babali wawde jaggude gondi makko. Hol jakoriɗo e yafuya ultaya emo Jibril ul Abdallah, so gonga ɓen kewani, kono hay yimɓe hewɓe yenananoɓe teddendi kuuge jogorɗe yaltude e ñawore nde meeɗa miijade hay saha goto ma wargo heƴ hen. Ha joni e nder lefol men sappoɓol tayre ɗimmere e hello 74 deftere nde, kanko gonnoɗo beese e kono gendire Moritani daɗɗo e kaso waalataa Boy Alassane Haruna ene setto. Hay sinno noon killowo kuftidinɗo hono killantunoɗo laamu o ɗaɓɓino ɗum en kaalino wonde kuuge 11 Allah e mumen teddude hay goto yakorinoka ma ñawore nde jaɓde. ɗum wano kono ɗaɓɓude ko heewi ngam heɓde seeɗa, kono ɗo kam seeɗa o wonande yimɓe heewɓe wawano mukk wonde kuuge 3 wargo ɗe ñawore ɗe ƴettuɗe. ciinugol dabi kuuge e ngo follo ngo fuɗɗaki siinede yamirani mukk pawgol kuugal wargo e dow jomumen. hilloɓe amen tengtini no feewi o dalilu sariya yeeso ñawore nde, hay sinno ko o dalilu goto ƴetta ine laabti wonande kala neɗɗo jambur wonde nde ñawore ala nunɗal. hay sinno noon laamu ngu e yaadiɓe mum getima rokkude follo ngo mbaadi goobu nguru ɓandu walla leñol
hay sinno ko hunde wonde fof dey ala ko nafata. jerondirgol jencude ñaawooje wannooɓe folloji bannoɗi e Mauritanie e hitande 1970 e nde hitande 1972 e nde hitande 1977 ha artinde hitande 1978 ine hollita goodangal tippude ñaawoore ndi nunɗani fondani yimɓe fawaade e takkaɓe ɓe ko arabeɓe berbere en walla koɓe ɓaleɓe. yaafuya wonande adanɓe ɓe e kuuge tedduɗe wonande sakkitiɓe ɓe. so en goppi follongo 16 lewru mars hono mboyi hitande 1971 ngo wannoɓe ɗum ɓe mbara e ngo heerori geɗe tati gaddanɗe ngo wasde nawdede e keddiɗi. ko adi fof e ngo wondi e ballal leydi Maroc ɗo colonel Kader e yaadiɓe mum gummorino ɗiɗi ngo fuɗɗinoma siinede e tati ngo waɗi mayɓe. ƴeewen ɗiɗi keddiɗe ɗe ngo hitande 1972 e ngo hitande 1987 ngo koninkoɓe ɓaleɓe. kanji ɗiɗi kala ɗi puɗɗanoki siinede hunde riwtore ɗon e ɗon kuugal wargo. gaaga goɗgol follo ngo hitande 1972 ngo ina woodi geɗe koybinanoje wannoɓe ngo soɓe ngoodi walla soɓe ngoodani. eɗen mbawi wiide e o tolno wonde dabi kuuge sinama e ngoon yeeso hay gooto fotano ñaawede wargo tene dey ala ñaawaɗo wargo. joni noon holko saabi ɗum wayani noon wonande ɓaleɓe wannoɓe follo fotɓe nandude e wannoɓe follo 1972 ɓe ñaawore to bange sariya sibu ɗon kadi follo ngo fuɗɗanoki siinede. e fawade e ngal jerondiral en mbawa wasde teskade ɓurodiral e ñaawore leydi ndi. hay sinno ñaawore 1972 nde waɗi ko e laamu Haydalla wona e laamu Tayane ɗum ittata ɓurodiral tesgal ngal e jerondiral ñaawooje 1972 e nde 1977 ina lutti sellude. nda bom e 1978
e les laamu Ultaya e nder gonka nanduka e folloji 1992 e nde 1992 hono basgol follo fuɗɗoyde sinede ba assiste en mbaɗi follo ñaawango ñaawore nde hisani ene laabti ñangede ɓurtunde jencude ñaawore tati bawte hitande 1997 ala dalilu kuuge wargo tati pawaɗe e musidɓe amen ɓe ala no pamroto so wona ko jumtugol dawrugol ɓurodiral e ngangu leƴƴi townago ha kattude ngam huwde incuru hakkunde leƴƴi gonñungu gila hitande 1996 caggal nangle terɗe flam ɓeydingu tengtude kadi caggal follo koninkoɓe ɓaleɓe ha yetti tolno mo meeɗa jiyeede e leydi he peeje ɗiɗi ene godno feere adande nde ko ñaawore deññore ɓaleɓe wannoɓe follo ngo wona kam fuɗɗode lelnugol e ciinugol dawrugol toppitingol dendagal caɗele gadduɗe incuru ndu feere ɗimmere nde ko tengtingol dawrugol paltore e joñgol ɓaleɓe ngam fuɗɗade lappude wannoɓe folloɓe ngam hultinde woɗɓe endude saltade gonka dawrugol paatuko e koddigal leñol ɓaleɓe e leñol raneɓe e nder Mauritanie laamu ngu suɓima feere ɗimmere nde felliti warde sukaɓe beesuji tati sabu tan koɓe ɓaleɓe sabu tan ɓe cuusi e inde potal leƴƴi yiilade heftude laamu e nder ɗum Ultaya e Jibril dokki ɓaleɓe sahodinɓe adanɓe wonande jeytare mumen to bange dawrugol pinal e faggudu ɓe puɗɗiɗo hunde bonde e koddigal cattugal hakkunde arabeɓe berbere en e ɓaleɓe ñaawore nde yani hankadi ko ma mawɗo leydi yaafo tan nde musidɓe amen ndaɗa e wargo yaakaare heɓde on yaafuye fof e famɗunode
haɗani musidɓe amen tatoɓe e disnodirde e hilloɓe ɓe ɗaɓɓi ɗum hono no yamira waɗi reede ni hilloɓe ɓe toppiti e nder daawal ngal sariya dottingal yettinde ɗaɓɓande nde ɗo foti yettinede ɗo yimɓe wonnoɓe e nder nokkure ñawore he fof hilloɓe ɓe e fawaɓe kuuge ɓe tindeni musidɓe amen ñawaɓe wargo ɓe e nder ɗi sahaji cattuɗi jurminiɗi yimɓe fof jiɗi hollidde ɓe korsa mumen e sembinde ɓe tinnare sikki ala eɓe gondi hen so kabaru kuugal wargo ngal dilliniɓe tene dey hay hunde ɓe kollitani eɓe ndeeƴi e le eɓe panno nde ñawore ɗaɓɓore wargo maɓɓe e le eɓe keblanino ɗum eɓe belliti eɓe jewta eɓe jala e nder ñalawma he goto e maɓɓe fof soka nder gotel e cuuron neɗɗo goto kon ɓe lomti ɗon lieutenaji Jako Abdul Karim Gayde Aliou Moutar Ba Abdul Quddus e capitaine Sibokar